bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗuɓe daroɓe Ayaw Pindi TV moni kala en calmini ɗum inde mum e yettode mum. Hande noon en gummonima arde ɗo tigui e Daniel Sorano gam notitade debbo gawlo baɗɗo fayida o. Hande noon ko jamma e jammaji en gari notitade tigui anniversaire Hawa Seck mo waɗata ɗo o waɗi ɗo hande e Daniel Sorano en di pulagol ngu foof ari notitade ɗo e keewal ko ɗum tagui ganduɗa Pindi TV hande ari notitade e keewal gam tawde ɗo pulagol ngu o ko Tidianete Sarr ene wonde Bamori jamma hande o noon machallah o weɓata mbiɗa sikki. Jamma hande o ko jamma e nder jammaji kono ko manditare omo ganduɗa ko Hawa Seck malla ɓe mbiya Hawa Seck kono tan ayaw mon habdirde Pindi TV Tidianete Sarr Bamodi ɓe gari ɗo kono nde ɓe gari ɗo kadi ɓe tawi ɗo ko rewɓe fulɓe yontaɓe ɓe tawi ɗo kadi ko nalankoɓe ganaɓe ɓe tawi ɗo kadi ko jagorɗe mawɗe ɗum firti hande jamma o enen e wondude e mati jamma o weɓata saabu en ji pulagu ngu kala e kuuɓal kamɓe kala ɓe gari ɗum noon so ji Bamodi e Tidianete Sarr bandiraɓe kadi kolli ko Pindi ko yeeso fayi ko minen goni hôtesse o minen mbaɗata accueillir yimɓeɓe nde tawno Awa Seck kañumne hayso tawi ko omo yayri to banggue ñeñagu ngu hatta omo waɗi hoore makko Amazon kala tomin daari omo daro ɗon e kala saaha kala tomin jiiya omo yiye ɗon ko ɗum saabi hande minenne ala komin mbawata wadde so wona jamma makko o minenne min mbawa mo ruttude teddugal. weltare gawlo noddi fulɓe fof notima Sénégal naaɓe Mauritanie naaɓe par ce que gawla sen rim Awa Seck orchestre wiyete ko gawla sen rim Mauritanie naaɓe gummima gari ɗo potɗi ɗo ten Sénégal naaɓe awloɓe gari fulɓe fof ko weltare oɗo mobilisation mawɗo e notugol yimɓeɓe fof e weltanade moon également onon Pindi TV e weltanade promoteur muɗum onon journaliste guilnane mi yi oɗon mbaɗa oɗon belti oɗon charte kabruji ɗi oɗon natidira yimɓeɓe oɗon haalno poɗon haaldirde ko weltanade moɗon on jarama Allah jarama welde jamma he ko jamma Hawa Seck ko gawlo jontano ko gawlo département ko gawlo région de Saint-Louis fof gawlo les Amazones ñande les Amazones département ko ɗo coordinateur madame Laye Daw Diallo e ɗum ɗi fof ko ɗo men ɗonodirade madame Daw coordination haadi Sidi Ali huufi jamma o yiɗɗo makko e sehila makko fof omo weltiniri ɗumen hen minen no ko hen min jeeya ko miñam ko bannam komin dendirade komin fof mo ƴeewtata men e jamma he hen min gargoye tiɗɗal amen hono délégation Aissata Hamdou Mamadou Barka Sadi mairano ɗo ko haalanke tiɗɗal ngal tiɗɗal ñohom amin mbaɗa jimri gadanten Pindi lawɗo bandi fayida. eyyi Tidianete Sarr mi weltima no feewi machallah tabarikallah jamma o mi weltima hen jamma Hawa Moussa Samba Takko o min mbawa tan ko déplacé ade min gara par ce que Hawa Moussa ko moƴƴo ko jokkowo enɗam ko nanngude mawnira ɗum ko nanngude bandu men tabarikallah machallah jammo kadi wayi no foti waade ni aduna fof ari aduna fof notima min mbawata tan ko weltade min mbawi kadi ko duwade kadi yo yurɗum jaam yo waɗ jammaji kewɗi hon ɗiɗo kanko bandi ko won ko jaranimo so tawi woodi ko bande jaranma noon anne wodan ko bande ko anne so bande waɗi woda ko jaranma omo jarani min hon ɗi jammaji min ñaago Allah yo juddu en balɗe min beltima no feewi alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko hownorno so sami jomum yo hoccu hande oɗo jamma ko jamma Hawa Moussa Hawali Hawa Moussa Samba Takko tanum Sayre Takko Abdoulaye Hamadou ma hande Damba Joyle ndelan tase ko Samba Takko tan e Moussa Yero e Damba Takko jiidu yumma e baba Moussa Yero jibini babam Samba Takko jibini bamakko Moussa Yero jibini babam jibini yummo kadi oɗo ñalawma alhamdulillahi rabbil alamin oɗo jamma amin jakorno ni ma wani wonno ko kanko noon jari ɗum haw ko miñiraɗo moƴƴo haw ko miñiraɗo tedduɗo kadi alhamdulillahi rabbil alamin amo yiɗi gawlago ɗum waɗi so jamma gawlago ari min gara min jagganamo min ballamo alhamdulillahi rabbil alamin jusqu'au mana début jusqu'à fin nde wonno ko ɓiɗɗo moƴƴo amin duwanoma yo Allah rokki kadi wattude ɗi gonɗum laayi jam simillahi jam ɗo holi simillahi ɗo holi simillahi ɗo ibali aramani beyi ɗo ibali aramani beyi ɗo so simillahi remineta ɗo aramani beyi ɗo
ko jamma ngawlaagu iye wandake yo ñiwa wandetake le yo mi woni mi wari o jamma yalantake yo le yo hawa Musa sambane dilinino aduna yo le yo hawa nara sambane dilinino aduna yo le yo ndege yo yiru jam yo ya saygu Umar yo yirdum jam ko weltare tan mi salmiti mama mi juuri mama kadi mi weltinima Pindi TV no feewi jamma mo sona ko jamma ngawlaagu kadi mbeɗa randoro hen hommage babam mbeɗa noddi Fouta fof no notimi fa tabarakallah machallah ko weltare rek ko ngol ɗo woni premiére ma ɗo ene salle théâtre oɗo Sorano hande woni go mais anniversaire o non anniversaire o hande woni 4e anniversaire hande woni 4e anniversaire ma holno jirɗa hande jamma ma ɗo e jammo sona weltare wonno guinniraɗo jammo ko babam ni rawane o yaltuno aduna kadi ko neɗɗo ɓuɓɗo wonno neɗɗo kadi mo ganduɗa rokki ƴiƴam mum sababu nde réussite sukaɓe muɗum koni tan wawata waade bandiraɓe fof notitima e keewal Hawa Seck sal Sorano ko sal jaƴƴo sal mawɗo sal mo ganduɗa kadi wona artiste fof suusimo holko hokkuma cuusal wadde ɗo tigui e Sorano neɗɗo so suusani wawata sehlam neɗɗo suusat jogo fit Allah tawma hen wonno neɗɗo Allah wallata aade tan e koko yiiɗi eyyi sa huuli tan o walluma e kulhulol kol kono sa waɗi ñeme rek o tawtete hen fode barakalla machallah